Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɓeyaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jetta kaylal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof oɗon ɓuura saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɓeyaw Pindi TV ne jeeyay ko ɓuuri tengtude e jaydeli ɗi discours gardiɗo leydi ndi koccodiral makko e tan ɓe ganda kamɓe goni joguiɓe banggue commerce ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi hanki kamɓe ɓe ganda kamɓe goni yeewi askan wi ɓe koccodirino e saktoɓe kabaruji konngudi Ousmane Sonko nene nder jaydel ɗi duumi ha tengti e konngudi Oumar Youm faadey Mimi Touré ko joni joni wonta so Allah lamɗo jeeɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe batta sona uddide jayde gendire le soleil jayde le soleil noon ari tan e directive uji mana ko ganduɗa gardiɗo leydi ndi tottiri ɗum gam wiyede tan yooɓe ndewe ngol ɗon lawol ɓe mbi noon ma tolnoye 17 ɗi ganduɗa yiyete kanko gardiɗo leydi ndi toɓɓe ɗe ganduɗa o tottiri ɗum gam tan wawa rewede ene jeeya ɗe ɗon toɓɓe noon ƴettude ko tolne ujunere sukaɓe ɓe ganduɗa ko woɗoɓe wonoɓe volontaire uji gam yaade boutique aji ina ƴeewa cogguli ɗiɗo tolni caggal ɗum kay ina jeeya hen numéro vert jogorɗo darnede gam tan prix ji ɗiɗo tolni foof neɗɗo ne wawa noddude hen so tawi won ɓeyduɗo ɗum wawa haalede ina jeeya kadi ha joni tan e wiide yete 15 lewru mars foof mo huccodiri joguiɓe banggal commerce ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gam tan ande hoto liggueyo tolni ha joni jayde le soleil ɓe mbi tan koye délai mo semaine aji tati kanko gardiɗo leydi ndi o totti gouvernement o beele tan maɓe mbat feere ɓe ko faye banggue cogguɗi ɗi wawa jippade e nder leydi meɗen Sénégal garene jayde tribune noon ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay ɗo joni goƴa muɗum ko uddi hoore muɗum woni prix ji ɓeydiɗi ɗi kanko gardiɗo leydi ndi noon oɓe mbi tan o darima kay gam wadde gueɗe ɗe o wawi foof ha prix ji ɗi wawa ustade e nder leydi meɗen Sénégal ha joni ɓe gari tan e yeewi askan wi ɓe mbi yeewi askan wi kay e tan oɗo association des maires du Sénégal ɓe mbi kamɓe noon koɓe yaltuɓe hen kono ɓe darnata ko association moɓe banggue ɗum koye lewru octobre wonata so Allahu lamɗo jaaɓi ɓe mbi to banggal TikTok to kay ɓe gari hen saabu ɓe mbi ko plateforme mo ganduɗa way kono ɗan ɗo neɗɗo ɗo yimɓe yeyata koye mumen saabu wonɓe ganduɗa ko ɓalli meehi kewi wadde hen garene jayde direct news noon ari tan ha joni gardiɗo leydi ndi e konngudi suttiɗi gambe direct news noon ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay ɗo joni nana fitta laabi ɗi gam tan cogguli cerɗi ɗi wawa ummade ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi gardiɗo leydi ndi ne huccute commerçant ji wi tan ko kanko woni goƴa makko guila 2012 kono Sénégal yaari yeeso kono goƴa makko premier woni tan yimɓeɓe ganduɗa te ngala doole woni noɓe mbatta ha gurnam moɓe feewa ɗum ne jeeyayi goƴa makko e kadi yidde makko e ɗum ɗon kay amo yiɗi cogguli ɗi yo usto kono kadi kala ko ganduɗa ƴettama e prix ji ɗi yo won ko dañata contrôle pawiɗo e lawol ɗum woni konngudi gardiɗo leydi ndi konngudi Oumar Youm ina tawe jayde nde wiide tan kanko Mimi Touré so tawi tan o woppi Benno Bokk Yakar yo tan tottita poste makko député ha joni ɓe garti tan en duuɓi nogas ɗi batole Joola waɗi e nder jayde direct news garene li quotidien kañum noon ari tan ko ha joni e réunion gardiɗo leydi ndi ɓe mbi o ƴetti toɓɓe 15 ɗi ganduɗa yete ko tan wadde feere haaɓe kaaɓo gurdam musɗam ɗam ɗo e nder leydi meɗen saabu cogguli ɗi no ɓeydori ni no hamni e goɗɗum ɗi ganduɗa ete ɓe jewtidi ɗum kanko gardiɗo leydi noon o wi banggue maaro e ko way noon foof e diwlin ena seeri ha woro kono noon yooɓe ƴettu hen mesure aji ɗi ganduɗa ko mesure aji ɗi kay bawoji wallidde jumman galleji e baban galleji en ha joni ɓe garti e banggal Mimi Touré kanko Mimi Touré noon ɓe mbi tan ko kamɓe wa Benno Bokk Yakar yo ruttu poste mo joguino o saabu yette so tawi o woppi Benno Bokk Yakar
te koye coalition Benno Bokk Yakar kay o heɓiri oɗo poste yo tottir ɗum woni konguɗi mobɓe. Ngaren e jayde l'observateur kañum noon ha joni tan fini arde e gardiɗo leydi ndi e konguɗi muɗum kanko ambene ha joni tan ɓe mbi mesure aji sappo e goho ɗi ganduɗa ko mesure aji urgence ɗi ganduɗa ko ɗon e ɗon gardiɗo leydi ndi yiiɗi yo ƴette kadi mesure aji 4 ɗi ganduɗa te kañum koko tan jogori jokkude walla tan wiye kañum ina wawi fadde seeɗa. ɓe mbi recrutement ƴettude sukaɓe ko tolne ujunere ngam tan ko faye wadde contrôlé prix ji ɗiɗo e nder leydi meɗen Sénégal. ɗum noon ina jeeya hen hay prix ji ciment e ko way noon. ɓe wi kadi kanko gardiɗo port autonome o yo ƴewto toon to diwa to banggal mum to woni to toon to port to saabu toon ne haala ne heewi toon saabu ɓeyɗo kewɗo wiyete ko toon ummori. ha joni tan banggue goɗɗo woni haala Kalifone Sall e tan Adja Thiaré Diaw kamɓe ɗiɗo noon ɓe mbi tan rapport gynécologique o ko holliri ko nane juuɗe lawol kono noon ɓe mbi yete oɗo saaha toon to brigade mo Ouakam to kamɓe ɓeɗo ɗiɗo fof ko toon ɓe nodda. ɓe mbi kay Barthélémy Diaz Khalifa Sall wi ko tan kañum nane caggal muɗum woni konguɗi makko ha joni kay garene jayde nde ganduɗa ko kañum woni ha joni tan e jayde l'observateur kamɓe noon ɓe gari tan haalde e banggal Mimi Touré. kanko Mimi Touré noon ha joni tan no Omar Youm haalde ni yo tottit ko ganduɗa ko kañum woni ko haɓanano ko woni lefol makko député tawde ko tan Benno Bokk Yakar o heɓirno ɗum. garene jayde rewmi noon ɓe mbi Sonko kañum nanguiri hoore mum ko activiste saabu konngudi ñaaddi suudi ɗum faanude ɗum tan e ɓe ganduɗa kamɓe goni saktoɓe kabaruji. o hokkani haydara kadi Amadou Ba kono o waɗi o tan joppimo feɗindu gardiɗo leydi ndi kanko mo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko. ɓe mbi noon maɓe darnu réseau moɓɓe ɗum wonata koye lewru octobre faandindu nduɗo yete. ha joni ɓe garay jayde les échos noon kañum ari tan ko wiide yete e banggal batole Joola saabu en anda koye hanki dañi duuɓi 20 nde kaɗo laana yuwi oɗon batole Joola noon woni ko ganduɗa yete plongeur goto kañum nde suuti konguɗi muɗum addude tan seeɗade e ko yi ko nder toon. wi tan ko yi toon autoji ganduɗa ko autoji gonnoɗe bato o yi toon comci hono kadi yi toon gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa yete ndeysan ummi koye yimɓe wasɓe pittali mumen nde oɗon bato yuwi. garen ha joni e konguɗi gardiɗo leydi ndi e toɓɓe ɗe ƴetti woni toɓɓe 15 e nder jayde les échos. ha joni wi tan ko yidde wallidde yuman galleji e baban galleji en saabu mande oɗo saaha ɓe tampitaɓe cohli mballudi no feewi. garene jayde libération ɓe gari tan oɗo Massamba Sène kanko noon ƴettotoɗo tan ko mo suuta konguɗi ñaddi e ƴettoje mo fawa ɗum e gardiɗo leydi ndi kono noon o fawama jungo saabi ɗum noon o wi tan koko saabi gardiɗo leydi ndi ƴettani waɓe no Moubarak Lo gam wadde ɗum premier ministre. ɗum noon mettunomo o taaƴi ƴettode dow joni noon lawol fawe makko jungo goɗɗo gonɗo e juuɗe lawol. ha joni e nder jayde libération woni oɗo ɓiɗɗo debbo kay basɗo fittandu muɗum ni wiye Nafissatou Diédhiou. ɓe mbi noon jungo joom galle makko yaltani hen saabu ɓe mbino tan ko bartiɗo kono ha joni tan aɓena paɗa autopsie o ko tottirta ɗum noon kanko joom galle makko oɗo saaha nani jungo lawol. garene jayde stade coftal ɓalli stade noon ari oɗo subaka tan eko faye mondial o saabu neni parane no fewi. kanko Aliou Cissé gardiɗo baroɗe men ɗe noon o wi tan ko kanko amo jogui confiance amo hooli baroɗe makko. kono noon ɗo joni match uji mabɓe ɓe ɓuurat ɗum wadde renforcé saabu aɓe poti hawride Iran te Iran ko équipe mo ganduɗa ko équipe dariɗo bawnoɗo jeeyede coupe du monde te kadi ɓe mbawi fondude doole mabɓe Iran. garene jayde suñu lambe kañum noon e oɗo subaka tan holliti ko Siteu e Papa Sow face à face mabɓe ko hande talata o wonta so Allah lamɗo jaaɓi ɗum ɗon ɓe gari ha joni tan e combat mo ganduɗa woni hakkude Gris Bordeaux e Ama Baldé mo namnaɗo hen kay konguɗi muɗum kañum wi tan ko hakkude Siteu e hakkude kanko Gris Bordeaux e Ama Baldé somo tottanno e banggal tan to banggal ɓeeto o tottata ɗum ko Ama Baldé saabu kañum ɓuuri hedde banggal cukagu wadde 60
50% mo ganda tan ne wawi libde ko Ama Baldé o tottata ɗum ɓe mbi jeex jam kañum waddi kañum signature muɗum e tan Ibou Afia signinama kono ɓe mbi noon way tan ko kanko jeex jam ko forçaɗo ngamo tan signina oɗon contrat hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en mbatta sona tan arde hello men wongo ɗum noon en garete oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Massamba Sène kañum pawaɗo jungo gam tan suntuno ko konngudi ñadɗi fawi ɗum e gardiɗo leydi ndi saabu noon ƴettani baɗo Moubarak Lo gam wona premier ministre e jayndeli ɗi ha joni tan ina nane saaha foof neɗɗo wiide ko saabi kaari waɗaka premier ministre ko saabi kaari waɗaka ministre walla kaari waɗaka ɗum ɗo liggey noon hanki tan eɗen kalanno ɗum neɗɗo foof o heeɗa ɗo o heeɗa banggue oya saabu Sénégal wonɓe gouvernement eɓe ngala hen foof hewɓe ne jogui capacité wonde ministre hewɓe ne jogui capacité wonde président hewɓe ne jogui capacité ardade kono noon ko Allah ardinta Allah wiyata oɗo yo heed oɗo banggue oɗo heeɗa oɗo banggue saabu hande so ƴewtidama e banggal liggey yimɓe foof mbawa wonde gardiɗo leydi ɗum ɗon c'est impossible président de la république goto wawi toɗɗede ko kañum toɗɗa joƴƴina e yeeso leydi ndi kañum ne yimɓe foof ngam mbawa wonde premier ministre il faut goto toɗɗe jooɗo liggo oɗon liggey kono yimɓe foof mbawa wonde ministre walla gona DG walla ɗum ɗo so neɗɗo woni DG ina liggo e ngal ɗon banggal liggey muɗum e liggey ministre woɗɗodirani saabu jogui ko entreprise walla jogui ko structure mo ganduɗa ina foti nawrude ɗum yeeso ina foti liggade toon liggey mo ganduɗa nde ummi toon fo ma yimɓe poɓɓo kelle mbiye kaari kay waɗi ɗo ko hay goto waɗani wadde yo yimɓe goppu so neɗɗo ƴettaka toɗɗe banggue goto tan wondiɓe muɗum gona wiide ala waɗini walla waɗini saabu gardiɗo leydi ndi so tawi ama sohli neɗɗo e ngal ɗo banggal joɗima hen hande ko kañum wawi joɗade toon kono kadi goɗɗo biyeteɗo kañum fonno joɗade ɗon mataw amo sohli ɗum e banggue goɗɗo walla structure goɗɗo walla e liggey goɗɗo o ƴetta oɗon liggey o totta ɗum on wawa wadde ɗum saabu hande min Aissata Ndiaye somi wi yumi ummoye plateau wom oɗo mi yaha mi waɗa émission Tidiani Yetto Sar hande mi wiyata mi wawa kono ma muuse banggam saabu goto foof e banggal ngal ganduɗa ko ɗon wawri wadde noon yo yimɓeɓe pamat ɗeɗon gueɗe so neɗɗo ittama e oɗo place tawata ko gardiɗo leydi ndi yiɗume banggue goɗɗo wiyeyo on yaha heedoyo toon kono politique Sénégal noon muusi musgol ganduɗa kamɓe ardiɓe ni ɓuuri yurminade saabu hande hay soɓe poti ƴettude décision ji musata banggal mabɓe saabu ɗiɗon décision ji wonat ko ganduɗa kala nde saami ma wod tikkuɓe ma wod yituɓe koye mumen ma wod haalɓe konngudi ñaɗɗi ma wod wadɓe mbaɗa ko ganduɗa potano wadde ɗum joɗade e réseaux sociaux ji ena ƴetto yoɗani jettaɗe neɗɗo mo ganduɗa ni ko citoyen lambda yoɗani saka noon gardiɗo leydi joɗoɗa aɗa ƴetta konngudi ñaɗɗi aɗa fawa e dow muɗum ɗum woni ƴettade leñol ma ɗum woni ƴettade Sénégal ɗum woni haalde konngudi ñaɗɗi ɗum ko ganduɗa kañum woni leydi maɗa woni wadde respecté leydi ma to banggal réseaux sociaux ji to won jayde kadi garɗo hen woni tan sukaɓe no goniri hen no mbaɗiri exposé ɓalli mumen ni no jeeyirta koye mumen effectivement ɗo ɗo ganduɗa kañum woni TikTok ko to ganduɗa yete hande ko heewi hen to banggal caysayagal ni heewi hen debbate gorkati nani hen yeyde hoore muɗum nani hen yeyde produit ji muɗum e liggade hen nani hen saabu hewɓe ko hen liggoto ko hen mbatta exposé produit ji mumen ko hen hande kollita ko liggoto ko e ko way noon kono noon wonɓe ganduɗa ko caysa yagal ɓuuri ɓe joƴƴinde toon te ɗum ɗon woni ko ganduɗa hande hulɓinima e aduna o surtout to banggal debbati gorkati aɓe mbaɗa promouvoir banggal gorjiguen e nder TikTok ni hulɓini no fewi yimɓe hande natti dañde gacce wiide ko jeeya koye ko debbati gorkati ɓe lesbienne aji natti dañde gacce gorjiguen aji natti dañde gacce hollidde koye mumen goto fof ne hollita hoore muɗum eɗo woni saabi ɗum ko réseau ji ganduɗa nane aduna o hande ine rondi ganduɗon banggal tene jogui doole no fewi hettiyankoɓe yiɓen koɓe ayaw Pindi TV ko ɗo guddeten ruɓɓindu jaydeli meɗen tuttude wonno adi janggo sallahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane